sam gene wiyete men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam fulliɓe winde kettotoɓe jamma bela hande ko dewo 25 colte hitande ujune ɗiɗi e 24 fulɓe mbi tenoynoɗo so majji e ladde yii leɗɗe hande paaɗen ko Allemagne toon to hirnangue Europe lamorgo ko Berlin hoorejo ko Frank Walter Steinmeier ɓesgu ngu ko 83 million e temedde 860 ujunere neɗɗo wertago mayri ko 357 ujunere e temedde 592 kilométre carré wellitare mayri ko tati yarkoma yo jaam ñallu to ñalluɗen care cinduɗe e kele men dadiaba dingiral jamma bela hetto bela wona laccire sani saka guela siɗumon Djiby Sow bobo leñol gorko mo Silla Diamto